Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe en garti kadi e windande men hande noon ko alkulal ba janggaten waɗanma hen ekkoji no pamirtangal tawde Allah wallinoma mi hollinoma masɗe ɗe mi hollima alkule ɗe joni heddi ko garen ndendinen tawda hollama no masirte heddi ko garen eɗen ndendina seeɗa seeɗa aɗa jangguira seeɗa seeɗa aɗa yaada hen taw heewani jawa famde misal mum hande ngal ɗo alluwal woni ngal pular ngal ko oɗo numéro dokkunomi on yon mbaɗe hen balle moɗon e jingere moɗon walla kala jiɗɗo nadde e galle he e golle he ko ɗo wawata wawa yettade en bisimillah garen janggen ay joni sa ƴeewi ɗo henne ay ko batam woodi to kosanani ɗo woni ba mawɗo ay ba mawɗo koni wayata jonon bawo wotan ko oɗo ba woodi walla ba tokoso o gasi ɗum jangate e ba ari ardi mbasa woɗɗin haqqille ma o ko jangate e ba ko woni tan foti ma woni mawɗo tokoso heddi noon kala alkulal ngal jangata alay sago ma yi hen a walla jiya hen i walla jiya hen u walla jiya hen e walla jiya hen o ɗeɗo joyi kam a wawa windude hunde taw ɗum arani hen ala ko mbawɗa windude taw ɗe ngala hen kala alkol ngal ƴettuɗa ko mbaɗe ngara hen heddi noon ma woni tokose ɗe walla mawɗe ɗe kadi seɗa fooɗa alay sago ma jiya hen ɗum ɗo ɗiɗɗi tawi ko i nani ɗiɗi gawata tawi ko u ɗiɗi gawata tawi ko e ɗiɗi gawata tawi ko o ɗiɗi gawata ɗum ɗo tan woni ko jangata paama ɗum haqqille ma wasa woɗɗirdema ko jangata ko e hewde yaltani ɗo a faami ɗon ɗum tan jangata sa andi masɗe ɗe hankkadi a foftima ko masɗe ɗe mbawata jangude alkode ɓola jangata masɗe ɗe ɓola jangata wadde a famat no moƴƴi ɗeɗo joyi kala alkole ngal jangata mbaɗa naata hen wadde ɗo tan janguɗa ɗo woni bawo on saha noon seɗa janga masɗe ɗe naata nder hen so tawi fooɗani mbasa fodde so fooɗi pooɗa ari ardi joni mbaɗen dani ƴetten bawo hande ay bawo o nani ay sani joni baa ka poɗɗo ay baa goɗɗo ari o fooɗani no mbiɗamo ay innirɗamo baaba ay baaba wadde a faami ko baa e baa jenninɗa keɓɗa baaba ay ɗo mbiɗa ko buu a fooɗi boo buu
buu e buu goɗɗo mbiɗa ay buu bu ay buu bu kadi garɗa mbaɗɗa hen kadi mbiɗa boo a fooɗi bo a fooɗani wadde keɓɗa boobo boobo ay boobo ɗo garɗa kadi mbinoɗa ɗo ay buu a fooɗi bi keɓɗa buubi ay buubi buubi ayonde garɗa kadi mbaɗɗani mbiɗa buu mbiɗa buu baa ay buuba ay ɗo ko buu ɗo ko baa keɓɗa buuba ay buuba fof lettane baawo keɓɗa ɗo baaba buubu boobo buubi ɗo hene keɓɗa ɗo hene buuba kadi garɗa jokkuɗa no mbiɗa garɗa mbiɗa buubu ay buu bu ay ɗo ko buubu buubu ɗo ko buuba ay buuba ayne ɗum ɗo joni ala ko hen ka janngano ɗo noon ngara mbaɗa ɗo ekko haala no ekkorto haala mbiya ay a wi joni baaba ay baaba ay soo dii ay soo dii ay jaama nawonɗa ay janani jaw ay jaw jaw ay di jawdi baaba soodi jawdi ay maw ay ndiinani a janginoyi ndiinani mawdi ay yoot ay yoot ay ndi yootndi ay fay ndi fayndi a dañi haala wadde a dañi ɗo baaba soodi jawdi mawdi ay baaba soodi jawdi mawdi yootndi fayndi ayde ɗum ɗo joni ala ko wonɗo ka janngano ko ɗo ha mbawata seeje bindol ɗo tan janngata ganda ko janngata ko e windo joni so yiɗi ustu ɗum sen noon mbaɗa ɗum dani gussa ɗum ha ɗum wela yiide lawol gotol ay gaddama ha ɗo ay on salam mbawa wadde ni ay fo ari e tabla goto yettimama hankkadi on ɗo ko ba mawɗo ɗo ba to koso masɗe ma nani a i o e o polle ma nani a i o e o ɗo baaba ɗo henne buubu ɗo henne boobo ɗo henne buubi
ɗo buuba ɗo buubu ɗo buuba ɗo ko haala woni ɗo no mbiyata baaba ɗo haaɗi soodi ɗo haaɗi njawdi wona njawdi ay maw ɗo woni ndi o wona maw ay ndi yooɓ ay ndi nani fay ay ndi nani a faamide ɗo joni baaba soodi njawdi ay ko ay ko di wala wonɗo kono ɗo ko ndi ɗo ko di ɗo ko maw ay nda e i wona ndi o ari ay i o nani ndi maw ko ɗo haaɗi ndi ko ɗo haaɗi renda wona mawndi yooɓ ay yooɓ ndi yooɓndi fayndi joni noon janggen ba mawɗo ba tokoso a i u e o ngara pooɗa a i u e o ɗo baaba ni windirte buubu ni windirte boobo ni windirte buubi ni windirte buuba ni windirte buubu ni windirte buuba ko ni windirte ɗo noon ko haa mbawa dañde ne windirte konngol mbiya baaba soodi njawdi mawndi yooɓndi fayndi kono wona ɗum woni ummin ma ko haa jiya hen baa jiya hen a poɗɗo jiya hen ba tokoso jiya hen a tokoso mbawa yide sa mbawa yide o mbawa yide da e i mbawa yide nja e a mbawa yide hen wa e da e i mbawa yide hen ma e a wa nda e i ya e o ɗa e nda e i fa e a ya e nda e i ɗum ɗo nangonoɗa kañum renndinɗa keɓɗa hen wawde windude baaba soodi njawdi mawndi yooɓndi fayndi kadi sana on ƴetta kadi goɗɗum mbatta ɗon ɗuno ɓakko tan jawa jam aɗa yaara hen aɗa faama hen so heewi tan jiiɓete ƴetta alluwal ma janga binda mbajotoɗa joni noon ƴettu kuƴol ma e karne ma mbajotoɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti kadi e windande men hande noon ko alkulal ba jangaten waɗanma hen ƴakkoji no pamirtangal tawde Allah wallinoma hollinoma masɗeɗe